Allah ceniɗo wi, "Qul a'udhu," o wi annabijo wi'a, "Qul a'udhu bi rabbil falaq." Wi miɗon moltoro bi rabbi jawmirawo al falaqi betki. Moltotomi mon bo, ko moltorto mon min sharri ma khalaqa, tagdi ko o tagi. Kalimol kubgol. Kala ko o tagi, wodi ko torata ɓiɓɓe Adama, ko e takle Allah na? Takle Allah bo na daga ɓiɓɓe Adama ni, ha nyunyu. Pat ɗum takle mako, fu bo torran. To a moltake a wi rabbi, bi rabbil falaqi min sharri ma khalaqa kam, kala ko mari sharri mum fu a moltake nyalade man kam. Amma, wa min sharri ghasiqin, a ɗon moltoro mo bo, sharri ghasiqin, nyibre, idha waqaba, to nde ukkake. Fitinaji ukkotoɗi man, jemma jemma ɗi ukkorto, ladoji ko nandi e muɗum bo jemma ngurtorto, idan, sheyɗanuji toñoji ko nandi e muɗum, ginnaji ɓe mbiyata nasta yimɓe ko nandi e muɗum, ɗo kam pat jemma ɗum sankitorto galiban. Ɗon man bo a moltorake ɗum Allah ceniɗo. Tataɓol man, wa min sharri naffathati, a moltorake Allah ceniɗo, sharri moccoɓe rewɓe, fil uqadi, har piɓe. Lawol nder laabi siri, piɓe 11, kanje man ɗen ɓe kaɓɓi, ɓe cirori annabijo. Labid ibn al-Asam, mbolwonoɓe ɗum ha jonde wonde derɗiraɓe, nder be gelɗe. No wala ɗum wolire ha jotta ɗum fiste bano mara haaje, nder minti 15 luttuɗi kam, cappoɗen noon, marɗo haaje loro ha kaseɗel gaɗanogel ngel siri man. Amma dammuɗum ko mbiyeten, wa min sharri naffathati fil uqad, mi moltorake rewɓe haɓɓoɓe piɓe mocca e muɗum. Ɗo bo sappake en, ngatane rewɓe hakkilo ɓe ciroto. Wa min sharri hasidin, a moltorake Allah ceniɗo bo sharri hasidin, gañandijo, amma ngam gañandijo noon kadi derɗiraɓe moltatake. Ngam yimɓe fu ɓe giɗa ɗo ɓe pat ɓe gañandi en. Ɓe fu ɓe giɗa ɗo ɓe pat ɓe gañandi en. Amma ko sendata hakkude maɓɓe ɗo, hasidin kam goɗɗo kam idha hasada ɗo waɗata ɗum. Mo Allah ceniɗo wi moltoɗa nder maɓɓe kam, na gañandijo. Gañandijo kam a sendirta ɓe mum, ñaamo ma, nano ma, fuuna ma, pat ɗum kamɓe. Oɗo saawi ɗum nder maako, oɗo huɓɓa, accu mo huɓɓa o yaha. Amma to o wurtini ko Allah ceniɗo wi idha hasada, to o nufake gañandi maako, oɗo moltete ɗo kadi. Amma ɗabi'a gañandi ɗon nder ɓernde ɓi Adama kam, ɓi Adama yiɗa ɓurego. Ko ɗum ɗabi'a maako. Amma ko moltete ɗo, ta o wurtina batte gañandi man ha yaasi. O hurandi. To ɗo ɗo man molte, wa min sharri hasidin, sharri gañandijo, idha hasada, to o nufake gañandi maako.